tamƴinaare no jibini weltaare. Waalimi ɗaanimi hoyɗumi mi finidi e weltaare. Nde yi'umi musidɓe no sooda nokkuure. Hanki fodaami nanmi kono ronki laataade. Miijimi taƴaare am werni maapaare. Hande tinmi tama u sembini tamƴinaare. Nde teppere tippi e nde heneere. Baafe udditi giiɗe am ɓeydi jortaare. Jurgal saayini taƴaare funtini yaakaare weltaare. Gila hande ɗo wontay juulirde. Julɓe fotta rewa du'o ufno. Juma korka e laylamum e kala juldeere. Ɗaa wonta cuuɗi elto e jangirde. Fayɓe fiine firane findine. Rewɓe e worɓe waaje wurtane. Ɗon wonoya deftirdu tiimirde. Bibliotekka defte weyne werte. Ɓe aratiima majjere re'e. Gande kese e kiɗɗe te'e. Faamu e fannuuji firte. To wontay matirɗi fottirde. Femmungal dewle hume e nde misiide. Dewal ñimne gandal e kala haaju musidal. Ɗo wontay puupol diina pinal e jokkere enɗam. Weltanoɗen Amiru Abdalla e terengal duɗal e ardiigo Alhaji Abdalla. Ɗum ɗo woni laatal. E kala dente Fuuta dariiɗe ɗo woni goodal. Jarnen yimɓe feeñuɓe e wirniiɓe. Walluɓe ngal musidal. Geno jom goodal yoɓir bawgal. An jom maral mawngal duumiingal. Ɓen adduɓe pehe e jawkal ballal. Pellital maɓɓe e pottal woni sabu ɗum ɗo yeri laatal. Yela timmi koyɗol woni kuwol. Nokkuure wontay jeyal ngal musidal. Tijjan Malum Bari.